Simple fala kuntora de anita me hede do. Hede, écoutez, obeda kudere obede faibe. Mesdames et messieurs, obede faibe. Not there. Hede. Nam, bonjour à tout le monde. Ansoma, misalmini on fop modo. Hede. Aray, pour la mise en place de notre bureau CERAC ici à Cologne, nous avons choisi la date de 25 janvier, samedi, sur prochaine, samedi yontere arodo. Nyande nogay e joy janvier. Haray meden haray mi landi si tawi haray en fop ko en d'accord haray yandi wade hito be wona jodi be ngala jabude wolde ka groupe uji mabbe parce que be andi men humpiti ke ko kon fait du ton. S'il vous plaît, tapotez là, c'est-à-dire le live sur Facebook est bloqué. Ba be andi men andi ko jokka kon ka groupe uji to men humpiti ke faw pilanji di faw wobbe bawdu fop men andi kana non ayon fala yo mililu hande kadi kala wondo bawdu yonti gi preparo yaltita kisa inna mimi do wonani kon sudante do onu huldo amen endi ke ko wola ko derton fop kala ko andu do ngon woli derton jama on no jogi dun yiltindirama dun no feddinede groupe uji la ilaha illallah e puis boy wirtoto e ngal kadi hey be bersata hey dokuje ye awade benani ibe ben jodi ala jabude ay wolde modi kinde jeja be woni wole fi Allah on kadi wole be wola be andi kay pay ku sare mardi affaire men walli nay piji madi place publique fo jento tapoter ede d'accord wada hito donc haray adresse on ka watte ka wadata dum adden yen fotten joddinem bureau men on wala ko sen joddini bureau men on wawen yewtude anden non joni ko honno piji din yarata enen e direction nationale on hede aray ko dun don fi salon ha hebike joni fi nyamete on kadi nyamete oyi kadi ka seragul mobindiri jama on France do ko biredi o sandis be wonno jonde jama yo be wola ngo mbuli ko jonna ko mbudi din kala mo jonna ka 200 euro 300 euro tamemu do ay ko finya ko biredi dañirte do be no jonna milliard di dollar be dañira on biredi sukabe on do wonno sukabe ngalma yo be yaltu non ka tapote biredi afeti yaltina mbudi yandi awa waru hore wat ay kadi woni henda do mbudi yonko biredi sodan to yimbe ben ko nyameteji no wodi nya modi kindi me lila te me holla jama on ka wasare me holla yimbe ben ka kombo n'est-ce pas biredi ka campagne afeti ko nyameteji no wodi minni ma bayna dido ko diri je vais te mettre sur la place publique aya nga wida budi bandi Guinée den Conakry awadu landi c'est terminé maintenant andala mi ngarta menasa mi tippinante kayawi ko Afrique lutata fillade lando Ousmane Gawal fiya lando fi Erling Haaland ay Erling wingi yalti do anda fo wawli wi wo Erling wingi no da ci andila komi menta double douce me wada yantere me wada sorti voilà me yalti day ko ne cabinet me onko me lappana do adna Allah yo ko suka bengal ma be ino rapatrier be ino ronde artire n'est-ce pas awa hikaminata e dossier ji mondi mi jirgita arab kan bi do signino mais tout s'en fout. Voilà, quoi de personne connaît l'avenir de l'autre. Tapoter, on va débloquer la vidéo, puis on s'en aille là-bas. Bandiru. Ko yeda ku de nyiri ko yimbe nyama. Andu kadi. Asiku de komen sosobe. Asiku de yimbe ben ko sosobe da nyirte be nyamete. Awai da kirdi. Nabu benguma o defane.
nyamete awakindi fenanali ma jama ngal man no perenni wala dum be uwete ko bani écoutez be wuli so effrayés hede non kadi inchallahu ɗum ɗon kadi heɓoto joni ko dargol ko honno ɗi tawi defanay ɓen hede aray ko ɗum ɗon fi salon ha heɓike tapoter partager joni fi ñamete on kadi ɗum ɗon kadi inchallahu ɗum ɗon kadi heɓoto joni ko dargol ko honno ɗi tawi defanay ɓen ko honno haray mo kala no hani waɗude hito si tawi haray ko d'accord tawi na d'accord yandi men goto wowlata e ɗum dossier ma o hewti ka pay ko sal amen haala naw onon wonɓe wolde e ndir ɗin groupe uji fop ɓe gendike vocal ji mon ɗi min nani propos ji ɗi yewtuɗon ɗin fingol leñol jakoni wawɗo mena men naltaw jokku dumbuya kono taw feno e hoore yimɓe ɓe jako eppi rewɓe hakka na selludalen wonɗo waɗande ko wonɗo ko wadde selludalen ko mawɗo ronkuɗo o acciday on e lagine mi nani ɓe no wola haalaji kono ko si tawi tun informateur ɓe amɓe daynalilam ɓoyatara Ousmane Gawal yahi prison min ko ɗum tun mi andi ko gonga ko ɗon non yewteten ko ɗon marɗen ko yewten onon e min ay miɗo andi komi andi kon informateur ɓe amɓe ayde miɗo andi ɓe wolantalam ɓe ɗaynatalam ɓen si wiilam pay kusare hunde waɗay sina ko iwri ko Allah tippi ka leydi ɗum waɗay mi wowla ni on ɓe sokay Ousmane Gawal o molaki ɗum kono mare andi pullo futa no jofiɗi ha oliyeke yo supporte Ousmane Gawal ko ɓuri on ko moƴƴande fi yon hisu supporte Mamadi Doumbouya c'est mieux pour vous billahi wallahi tallahi wondiri e tagguɗo lango Ousmane Gawal bimbire weta yon ka RTG mi wondiri décret ji Ammara Camara 00 jangete ka RTG laaɓa pas wiye Ousmane Gawal e en prison détournement de biens publics min kadi si ɗum waɗali lagine on yiyay ko yurmi e leydi ko ɗum nini ɗon kirɗammi et puis non joni mi ara mi wirta on kadi mi holla Mamadi Doumbouya pilanji mon penale ko wonɗon kon fenude mi liila ɗum fopp mi wencitane aduna o araya mi hula kadi mi yalta kadi mi jinda mi bunga kadi mene woni pere mene na goɗɗo me waɗanta gere ko leydi tumane Ousmane Gawal soka nde ñande kadi vous allez comprendre fami min ko arɗa kon grand ukkiɗa ɗo e yan mi sikkuno ka neɗɗo mo mi respecti kono a décevilan quoi mi habborano ma ɗi piiji mais tima desi anda noon tima desi min mi sikkuno andalla on fof watano wawɗani sikkuno ya en nentima amitié entre nous hay maninkajo wiyete ɗon Madick Sans Frontiére ande o manque alla respect tawata ande ko an yaltata ɗo wiya yimiɗo wiwma famille ji mama no natiri ni min a waɗi Allah yiɗuma vrai kono a mettitila nini mi yiɗama 1% kumbonbongun ko yiwɗa ɗo kumbonbongun ɗo kum lam préféri kun ka wonɗa par ce que min si mi inni goɗɗo mettitila anda mettiti ari ɗa welam mi han kono a waɗi a mettitila mi anima few mi bulokata menon me anda a mettitila mi halante ɗum je te le dis tu vas comprendre ça wallahi adila yiɗuma min ko wondanda Ousmane Gawal ma ça ne me dérange pas on essentiel de tout kono ka yawɗa ɗon ha wiwɗa iɗa ari sirinmi ko ay Ousmane Gawal ko ɗon hutotoma ɓe yaaduɗa buy ko ɗon huttoma ayi ɗe balɗe ɗo buy accete nodde téléphone karɗa ɗon ha wiwɗa mi ɓiɗo ari siruma ono marɗa ko ari sirami hay ɓengu mi ala ko bona yo aduna min ay famille yango miɗo yoɓe jokko haaju maɓɓe min comprimére lekki musore no ɓurani langorejo min omo yiwɗa effere garde wottere ala simi ƴettinde ça va me faire calme dans ma tête ɗum no ɓurani langoreɓe temedere min bulore wotere oto ara seera desera nden bulore ɗo la mari garantie mayre ɓuri fulɓe ɓe min omo yiwɗa ɗo buteyu ndiyan hara mi yaray
Harandi ya dan iwa damma busta ya damme teteki. Je préfère ça. Min o ma Allah holluma. Mi si bido yiduma ko sa wadi ko metti tatam dara metti tilak. Min no mi yidano wadadu. Kono ya geri ayene ndido ngabi mi woltama ko boni. Kono mi sikkano abula nayno lampitoru ndiyan kono hande wallahi billahi tallahi comprimé un gotundo no burani me yalama har mi hedo to ma itti ande mi hedo ta ko mi halante dum kadi a mettitila nano fi politique kuku arda ko wiuda mi do en Ousmane Gawal no John Mamboudi honte mi woldu aya woli kan hala mi mijiti mi tayno anna gido kono mi o ma Allah on lumada min ko people lon woni bawa na yimbe min ko mi accanade min mi do wa piscine voilà mi ala dum kono mi sikala wala dum kono lene ndido ko andirde nabutude ngari na Ousmane Gawal lollindiri en kala tuano mi jitade anda je quitte pays au pays mi yabi rando ma visitande hombo wada madu hande adna la fombo wada madu hay god hay cool ay bali gido wadando madu hay person on a passé de bons moments kono be wi bale jo andantako bale andantako awano nyande be Sheikh Ousmane Gawal mi yande nyande kadi ko wullata ko ay ka wullo de nyande kadi on va prendre des Kleenex on t'envoie cadeau nabate Kleenex ko fitira gondi ay mi do andi ko mi andi ko il va aller en prison mbudi ko wujji leydi ndin kon mbudi di o wujji leydi ndin kon ko détourni kon ka habitat ko détourni kon ka télécommunication ko wadi détournude ni kon au niveau de transport si dumbu ya mayali mi mayali tere ben kulunku ngo yara no manjal kirbe yaade nyame de na woni do nyamde don defane de nyiri na do wanda wadde defe nyamo modi kindi angal la wirtima nini adna fo no hutima ka yawda o hutike kindi o hon no watti ore mum yummirare c'est grave tapotez les live s'il vous plaît c'est grave wonbe ben dari de ka YouTube kupata mi alla on ta o live wando mi ngalata o beppa de yadna wawdo signalu de paza aya mi do atti o woni gol blogger mi do andi internet burio ala kadi mo yido ton technicien de jeado Afrique do taw en général na fi Europe tawo kayno waylan darta de min si don fala on recruter de Bangladesh e wata signalu de paza ta itte dum yawre mo on wawata min mi hala ni taw jamao fala do desabono yidu do wona min gonga kanko ni ala mi mak min kono min mi do hutiyo hede do modi kindi no fena ay ki kalajo si feni ko jamay non tigi feni na fena de ka on tigi si vidli tigi ko on tigi woli Ousmane Gawal be woli awa be adani en message kadi informateur bebe wo Ousmane Gawal hewti France himo nawni Ousmane Gawal no nawni fewno do wallahi no yurmi Ousmane Gawal na bali jam et puis woni ni Ousmane Gawal no France ko jondi men di message do ngino wallahi mi wata yaltinde informe de lango kono ay be aduna wana ya wowlu abbe mi holla on parti un ku yondo mi yaltinta inde makko nde me o yiya mi holla on do oyi sadi regardez oyi do aujourd'hui regardez oyi no windi aujourd'hui regardez vous tapotez informateur Django direct remontani lando information remontada du pays Ousmane Gawal hewti France mo nawni honno mo windi do o inni Ousmane Gawal c'est gravement malade il est en France en ce moment ay 21h18 et Ousmane jadi mi do mari informateur be buri satellite otere ben ko lonko ko fenama ben ni fewndo ni mo nawni nini non nawnu do wona mayde nani fewndo ni be ngala dadu ni hoydi ambulance wal janewa hingal wada wiwo mi kadi korgeye kanko porgoye mi porgoye ender saku no firte waya yonene mi Gawal no fesa e pelle no tippe no jawre mi anda tun kondu woni wadde kono mi no wulle lendi mi ambulance waya yoy mena me yelanta ko goddo mayde kono mi fotowal Gawal e fotowal senkun kaba hino tawti ndiri
mi anda non ko woni ɗum kono noon si nawna jokkondirani mokopa haray ɗum no hulɓini wallahi a yiwɗa ndu reedu Ousmane Gawal anda yo sella Ousmane Gawal, même si tu vois son ventre là, même si tu vois ses photos, tu sais que lui là il se sent pas bien. Non, son chaîne dans la vidéo est wata hirude. E wata hirude feu. E wata hirude, min son partage dans la vidéo est wata hirude. Min e wata hirude. Min ay bebe wata landalde do hara ino ga bebe me ronka partage de vidéo, c'est pas bon. Je n'aime pas ça. Vous dites que YouTube, n'évitez pas de tapoter, liker. Ça bouge. Ça bouge, ça bouge, ça bouge. Voilà. Mingon femme tala. Mi do femme. Oh, ouais. Million 2025, mi change. Mi 2025 do. 2025 do. Mi change feu. Change day. Mi 2025 do. Mi wana na palu pie. Mi ko gonga tungande kadi mi kala koyenga woni Allah wadi. Bao do sera mi ala na nyamanti ay goto. Joni goto mi wona na si mi gonga kam mi fera dum mi wola na jamao. Ono sera gol do fusonga la imbe tampu. Min do même mi no wala do wali na $1 million sur la table sur the world. Mi ngar golli dengo mi tawaka mi golda ta e goto. Mi golda ta da bo labu c'est fini. Mi o ma lawlu ma do. Min ko mi lamu to do mi golli da bo labu fiyon. Im tawaka e duwe. Ko woni intérêt di mon mi bonne. Mi waɗa escroyagal mi bon mi intérêt ji mon il faut mi jiiɗita mi yaha mi ukkidira mi mélange ha fendo ha wawa dobbotiga mi fero ɗum ɗon en tokki 2025 ɗo kala ko moƴƴata mi bonne mi wa'a e hakkude men wa ñaaki mi ukkidira mi fop ceka kadi ara no rewi laawol so Allah jaɓi en huwodiray settane la en huwodiray nde hitande yeddodiral en huwodiray en boɗodiray nde hitande e pion gaynali ko min kambanto kambanela waɗango fof ko son piya Allah nini gami ɗo faala yon piya haɗa ɗon hooli ko mi wolta ko ɗo metta on semerete fu me frappé para min ɗo yurmanmi yimɓe ɓe avion acci yimɓe komoɓe écoutez nous on va se persommer tout le monde vient c'est nous ça. Alors, écoutez Modi Kindi not aynira yimɓe ñiiri ware ñamete yimɓe ɓe woɓe yaata few woɓe yaata mena wolata fi ñiiri Modi Kindi a hersi hoore ma jaltine mbuɗɗi yandi écoutez joni ko dargol ko honno i tawi defanay ɓen e ko honno haray mo kala no hani waɗude hito si tawi haray ko d'accord tawi na d'accord yandi men jeeji on fi Allah fitamo kala waɗa hito yandi mi jeeji on woni d'accord wona d'accord haray on tigi waɗu hito tun o andina en position makko on anden ko honɗum ɗumannote ɗen haray mamde bureau on waɗanoma kono ɓayen anda fewnuɗo ko honno décision yimɓe ɓe woniri e battane ɗi yewtereji e ɗuma aray woɓɓe huuli on nani sabu komi yalti gonɗe balɗe ɗo mi yewti fi planji Ousmane Gawal ɗi non faut respecter pay ko sare au moins maximum c'est à dire sabu gongaji ɗi mi yaltini ɗin sabu gongaji ɗi mi yaltini entre Ousmane Gawal e Mamadi Doumbouya mi yaltinali le fof wallahi jama mi yaltinali fof billahi wallahi tallahi ko seeɗani mi ɓaɗɗini si mi yaltini fop ko ay Ousmane Gawal noddi bareru ndu Gawal ndu nottako na fi ndu Fouta si mi yaltini c'est-à-dire mi waɗi ɓe traumatisé c'est-à-dire ils sont dans la panique ɓe mari maladie de cerveau wujano ɗen ɓe nebba kamɓe maapi kamɓe holori Doumbouya enen ɗe gandi ko anduɗen ko wuje nebba mettez dans vos lèvres hey pay kunno bonni programme kikalaje c'est-à-dire ɓe monanila ɓe moni e wuje to nebba nini ɓe maapi escoroji ɗin no ani c'est bon ça c'est nous ça minimum mi bonni programme ji maɓɓe ɗi j'ai dit mi waɗi ɓe triplé bonni ɓe hakki seragal min na en gore min nam selludale min mi jiiɓay
mi memmina yo yimɓe torotoɓe skoroɓe dumbuya si Allah salaki mi jokkay dumbuya ha yimɓe accatoragol ɗo hara goɗɗo heɓata 100 francs ministre ɓe wujjuɓe jonni yimɓe ɓen kay fof nangue par ce que on yiɗa dumbuya wallahi sa nani ɓe fulɓe wonɓe ɓawma ko wolata ɓawma c'est à dire ko finkari tu wonta hakkude mo dumbuya min mi wowlante ɗum woɓe yiɗama kono ko amɓe jokkata wo ko nangue yaltugue o lilante wo sa yiɓe jokkuma ko fiɓe ala feere an non dumbuya sa jaɓi yo gagnoma jokkire fi feere ala hara mi huttike ma e arme ma ay mi wolanima ya natodiri escoro ha nafiki sintira an ko onno goɗɗo yaltirta wowla fenande ɓawo ma yiyama ɗon sikka ko giɗo ma jonna on o sokko kono ɓe yaltirta wiya kamɓe ɓe falaka dumbuya ko fi feere ala fi on waɗan ton ɗum stay on falaka mo min mi haalani on yilte ɓawo ma kayna ono jonni mo laamu kono ko naafigi anon ko naafigi min kadi mi wolanayi dumbuya ko fenuɗon kon fap mi yaltina audio-ji mi wallina ɗo minna dumbuya kaari wi ko jokkirma ko paske alano waɗa ko wolte ko ley ko suuɗuɗon ko min ko ɗum mi yaltinta mi ɗaɓɓare compage sina hara on wara ƴettuɗon mi surruɗo naɗɗon e nder ƙaburu mi yaltay fof mi woola kono wirto onon e dumbuyana on groupe mo jonnude on mbuuɗi jaɓo mo jonde on otoje jaɓo mo sécurise on mo waɗi on kinapede yalto wiyonna on groupe fi on ko minen fenan ton awa dumbuya a anday pay ko saare wolante ko sosoɓɓe miiji kon mi wolane ko fulɓe ɓe woni wolde ko ay koye pular ɓe woni wolde n'est ce pas ayɗa nana soso ma ɗum wata wonirden c'est impossible dans ce pays en laaɓonire ko si ɗo wontidi e dumbuya yalto wiyon ɗo wontidi e makko ara o suuɗa kono fena noon ga fena noon taw ɗum no gasa fena noon men fena noon leñol ngol fena noon kadi dumbuya a meɗen darnude on fuɗɗitaw yennugol fuɗɗitaw faala on maayey min ni on audio-ji mon ɗi fof ɓeɗe jogi ni ɓe huli ɓottere ɓen kullum ko nayi famille ji mon ɗi men identifié mi alni on en guere e nde hitande 2025 nawno wino ɓawo dumbuya ɗo ya kadi ɗon fena wiyon ko wonirɗum ɓawo makko ko par ce que ala no waɗon ala goɗɗo gomo jokko est ce que ko ɗum halduɗo ɗum woni projet mon o wono e CNRD min ni on mi yaltina e dossier ji men ɗi mamati dumbuya noon andata ko mi wolata ɗo ko ha ñande Ousmane Gawal nangira corruption nde ñande noon andata ko mi wonma ko wowlande ɗo jama on ko seede pay ko sari andiraka fenande menen men nalta goto jokko dumbuya goy menen men ala on choix na menen woni ka ɓerɗe mon kono noon ta on jaɓu goɗɗo ñaama tewu jonna on leeɓi taw jaɓu ɗum onon ɗon hakka ko onno onon jaɓirton goɗɗo njulora on ɓiɓɓe dimoɓe yonuɓe hoolorede wawɓe batanade hoore mum kamɓe ɓe yaɓe hen ɗo million ɓe ara ɓe sonna o ñiiri woɓe ɗaɓɓande on defoɓe nane haala on sukaɓe rewɓe Nicaragua on sukaɓe rewɓe Méditerranée ɗum fof no ɗo si aldama yo dumbuya golluta o gollan groupe yo gollan guine fof so ƴettini mbuɗɗo jonta ɗo yimɓe yo waɗu ɗum waɗa ɗum harayno nini o waɗino projet kelɗuɗo dumbuya terto ƴettugol mbuuɗi jonna yimɓe fiyoɓe yiɗe terto ɗum terto mi haalante ɗo haala iwɓe ɓaawo RPS yahi ɓaawo ma ɓen na yimɓe ma ko fenoɓe iwɓe ɓaawo selludale yahi ka pale ton no famina ɓuri ma ala bet pale ɓe yiɗama sa nan ako fitunga nanta pular tu comprends pas pular c'est pour cela sa nanayno pular sa nanno ɓen haalaji bonɗi ɗiɓe woni wolde ɓaawo ma a tawi hulɓini min mi yiɗa neɗɗo naafigijo billahi wallahi tallahi onon tigi o yiɗa naafigiru ma ɗum bo taw yaltoyinno yimɓe ɓen ko jokkirɗon dumbuya ko heɓon elan donc on faala mo warde quoi ko ɗum woni suwa mon on on huwodira ono e makko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam on huwodira onon e dumbuya on anda e dumbuya no feeti ɓuuri on komene wonɗon ɗayde ka hoore mom min yo minen ala ko bona en bonidiranayi par ce que ko preuve wona yahede jenteɗo preuve no inna ɗo no yiɗi dumbuya o yiɗa dumbuya fof siri en ko naafigiyagal tu wanduɗo naafigiyagal ay noon dumbuya e hoore mum andi ko naafigiji d'ici 2 semaines yiyay ko arta ko ko dumbuya ɓuuri on andude ay kanko lagine ton o woni
Voilà, écoutez. I haray ko T'as not done. Fou sérieux. na d'accord yandi men jeji on fi yalla fi tamo kala wad hito yandi mi jeji on Joni. Be andi men andi ko dioji di. Woyo jama wadi to yimbe be ngala jabude wolde parce que buy men natani audioji mun ko be woli to. Ko intérêt mo wondo ndabude. Voilà, aïe Doumbouya, tu vois. Je sais que les représentants de CNRD se trouvent dans ce live. Vous voyez, vous ne battez pas pour l'intérêt de Simon Doué. Vous ne battez pas pour l'intérêt de Mamadi Doumbouya. Vous vous battez pour vos intérêts. C'est bon. Doumbouya a compris. Doumbouya a compris vos plans. Doumbouya a compris vos magouilles. Oh, Mandi. Ça y est, Doumbouya non, c'est écouté parce que Mandi. Donc là, parce que gonga kan, no really. No, j'aime la vérité. Wallahi ne gonga ka wolde tum pays en femme. Ay ka be be ndi o be yidira Doumbouya de parce qu'il est le président de la transition. Ko be jokirimo wo ko sabu intérêt mabbe on fi mbudi fi intérêt fi haaju e mabbe. Doumbouya, c'est une institution. Demain, il pèse à l'année, l'autre va venir. C'est ça. Donc, on y a le taïdou. On y a le taïdou, on a Doumbouya, on pirande. Et puis, là, tu son ditala. Ah, tamari page Facebook. Si d'ailleurs, ton yaou, pinaton dara. Quand est-ce que tu as mis le fenan? Voilà. Faut pas m'embêter. N'est-ce pas? Voilà. Donc, oui, non, quand tu es pas, tu m'appelles, il y a pas de undarta, il y a famille qui m'appelle. Voilà, maintenant qu'on darta, on hita de darta, mais l'air est goto. Donc, il faut qu'on se temporise. Voilà, c'est ça, hein. Donc, Doumbouya mimihala, ko yimbe ben fenata kombauma. En waddi ndira wondu be Doumbouya baamu nga gonga kan feña. Aha, ede modi kindi. Nane do te ko pular on a woledi. Appelez, s'il vous plaît. On aimerait voir les 2000 partages au moins quand même. S'il vous plaît. Sendite nano nga inami woni wolude. Modi kindi wola do joni fi ko be woni wolde kon entre Seragle e kanyu CNRD sendite en la banay Doumbouya ay andi say ganyo ma on no lorre na ya jodo habe bonnana mo andi lagina ko intérêt en commun comment wole jonnon haju boni la ilaha illallah haju boni be no jibiti be no geriti jina hulbini do albala ko be wi jonnon kala no dade du yiya ko woni ko ngarde yeso do nanto John Ousmane Gawal fala darta de Doumbouya fetu a compare le président de la transition oya yo nene Zumana feti oy mo nawni ndo mo wali France ala hakkude me watta yennindir ko gonga tu wodi gajama on y va tapotez vous allez comprendre modi kindi jibi dina munka ede d'accord wona d'accord haray on tigi wadu hito tun o andina imposition makko ande ko hon imannata dem taray mamdi bureau on wadano makono payen anda fewno do ko honno décision yimbe be woniri e battane di yewtereji e duma aray wobbe huli e wobbe mi anda ko no découragé ke mako goddu en tout cas do goto jama on découragé to ono hendo do buddin dekkon inno yimbe be yaw nyama sandwich ma nyama pizza ono ti do wi ko intérêt mo wondon pirande ka mi ngon watala ngandu today mi wona na do Paul ma Pierre ko gonga ka woni ga gonga kan chacun va voir sa vérité ono hendo do buri million jendo do sako hakkundeji mo noddo yimbe be yo be aru jama on décourage to kay me de woda men hendo dossier jama ron ka humpitaade fi dum goto wolta ka der groupe don parce que fop men hendike on a tout récupéré toutes vos audios so nanu di audio ji di be woni wolude Doumbouya pour le Fouta ndudi hala nan mulbini de onon do mulbini hatta wala nunca place publique hatta yalto wolo kunko wolto nunca privé
wowlon ɗum sur vos page Facebook hatta yaltu wowlon ɗum kono Allah no hutti o gonno yo hulɓini no min mi huli on wallahi mi huli on few min mi huli on ye dumbu yawɗo kadi koni falɗon mo ukkorde no ukkorno ɗon Alpha Condé noon accela noddugol terte par ce que on wawata intimidude o vidéo mina mari téléphone ji buyo yi voyez-vous min ɗi téléphone ji ɗi mi waɗirta ɗo live hay goto e majji ala pis ko wifi tu woni e majji goɗɗo wata interrompre kono mi huli on wallahi on hulɓini no jama on no duwa hulde o no c'est-à-dire sa nani ɓe no innayo CNRD addu mbuɗi am geɓal amen ngal menen kadi men hendo onange CNRD ɗon signifie geɓal jonno ko ɓuri yurmude ɓe windani ambassade Bruxelles lon lettere fiyo on ƴettu ɗum naɓana Mamadi Doumbouya ko ɓe yejjiti on ambassadeur wonɗo Bruxelles ɗo wona Mamadi Doumbouya woni patron makko ko Mori Sanda woni patron ambassadeur ɓe kala ka ambassadeur joni ko ɗum angal gandal moƴƴa interconnexion moƴƴa e pays andi neɗɗo so anda ko wiyete kon administration ta o naato e gere politique sina ɗum a jiɓay hoore ma jiiɓoɗa foti ndeɗa jokka hunde wo on yii gonga kamɓe wi iqirakuya jangu si rewa taw ko faalaɗa ko rewde jangu enfin jangana hunde nde faalaɗa wadde nde andaraɗa andi nde kono windiran ton ambassadeur ɓe ɓen fo yaha rien là-dessus ɓen ko woni patron maɓɓe ko Mori Sanda e hoore mum il a senti bien sûr dans un décret li dans un site internet ka Mori Sanda andintinni wono woodi yimɓe wonɓe mo waɗirde commercial juloramo mo andi fi mum hara ɓe tippa e makko ɓenna koye inde Mori Sanda ɓe woni wadde ɗum o wi o litay contre ɗum ɗum fof ɓe andi par ce que ɓe suive des réseau ji ɗin donc wattane yila ta wottore mu yimɓe jufulumɓe no min yiɗo yurmami simi ko yin koye fussa baagi oyi julorto koye penale ala no yurmi heɗe ɗo odi onno ɗo no édité ɗo heɗe kala ko dargol ko honno waweten warude si e décidi hunde se waɗande se wattande ɗum ɗo ko fisera ko fi mouvement soutien CNRD o ɗum ɗon kadi yaa eɗen projet eɗen nane moƴƴe walla en toñataɓe tapote andi ɗagalande on ɗo ɓe wana fimɓe woni pirude de c'est pour leurs intérêts nane o nana ɗo no gandi ton ko groupe uji yimɓe torotoɓe min no hino tongo diyoji go siɗi yalti onon tigi o ngalɗa na modi kindi nodduno ɗo faala yeddude min ni miɗo jogiti audioji ka woni wiwde ɗon ko makanera droit wonde parrain fi joɗɗingol mouvement de soutien Mamadi Doumbouya on à côté d'Allemagne o faala yeddude ka min ni mo kadi mi naniri nowru andu ka woni inde ɗo yo CNRD addu mbuuɗi ko ɓe luyra sal ko maɓe adda mbuuɗi kamɓe financata modi kindi kikalajo photo woni non kamɓe duwa addude mbuuɗi ko ɗum waɗi simi wi Mamadi Doumbouya si wattana liila ɓeɓe o holori liilaymo c'est quelque chose de clair et très public koɗo wata yeddude si ɓe yeddi men joɗɗina preuve yaltina ɗo kadi ɓe nana terre à terre ara goɗɗo kadi yeddata tout est là non so tawi ko ni ara jamanu reni komɓe woni wadde alamugu jooɗo fo no andi ɗiɗi e battane ɗi yewtereji e ɗuma aray woɓɓe huuli woɓɓe mi anda ko honno décourage ke mako go jama on décourage to nani on wata wonande Ousmane Gawal yalto ɗon kadi non ko Mamadi Doumbouya wonan ɗon kono woni ɗum ko yimɓe façon on ɗum ni on andata hombo wonan ɗon ɗaye ko notta duwa ɗo daɓɓutude ha an ɗon ko hombo wonan ɗon ɗo sikkuɗa yimɓe ɓen no feeti ɓeɓen fetta jama laggi noon son conscient tawi non onon on wonana yimɓe ɗiɗo à la même temps on verra ay miɗo andi ko mi andi ko sati kon no sati no ɗo ɓe moni kamɓe ɗi fo kontiji maɓɓe poro on fala on fetta hay on nduuɗa yimɓe ɓen hay yiɗa o para iɗon ñidda yimɓe ɓen kamɓe koye fo konto e maɓɓe mi so yennalgoy ɗo wawi wonde
ko de réalité on do gente tuka do goto forsaka kala ko dargol ko honno waweten warude ci e décidi hunde se waɗande se wattande ɗum ɗo ko fisera ko fi mouvement soutien CNRD o ɗum ɗon kadi yaari ɗen projet iɗen inni ɗum ɗon ko honno ko monsieur le président ko président Amadou Diallo ɗum ko jobala kerefelde habbiɗen o yewtida e ɓeɓe Bruxelles e kañumma e windani ambassade on iɗen habbi nani no laaɓi poy loko sadi ɗon fa lambuɗi kono hikka men lilayo no sadi usmen alaɓe toñude andi si tawno ko écrit ɓe wawno yeddude kono ɗo ko focal ni ko focal no laaɓi poy andi ko yimɓe ɓe janga tu woni nder to wayayedede ala ɓeno yurmanmi wallahi billahi tallahi mi yaali yurmuɓe ɓuri ɓe yimɓe fuyanteɓe ça c'est incroyable pour une nation qui doit se souder à un avantage du travail quand même. Ça c'est incroyable même de talent. Non. Mamadi Doumbouya en personne doit voir ça, savoir que c'est gâté, c'est gâté. C'est là qu'on appelle c'est gâté. C'est gâté à jamais. Mais tu ne peux pas être con comme ça. Tu ne peux pas être un ignorant, n'est-ce pas, à ce niveau? À ce niveau? Non, mais non, Bini. Écoutez. Nane wobe winda na ambassadeur de min beno yun. Mi anda ko mbobe jokki. Tien CNRD o ɗum ɗon kadi yaari ɗen projet iɗen inni ɗum ɗon ko honno ko monsieur le président ko président Amadou Diallo ɗum ko jobala kerefelde habbiɗen o yewtida e ɓeɓe Bruxelles e kañumma e windani ambassade on iɗen habbi ɗon résultat ji ɗon réponse ɗon hara innama monsieur Barry monsieur Touré no waɗano texte joni hari ko dargol ko honno on texte ɗon ko ɓeyditen ma ɗuyten e goɗɗum e on nani ɓe winda texte ji to wani kono wonɗin texte ji ko windugo rapport ji tororɗi inna wano exemple men waɗanima ɗo mouvement de soutien wano Paris Allemagne ko nattata e mum ɓe naɓa ɗi rapport ji ɗon au niveau de l'ambassade pour que ɓe naɓan ɗum les financiers les actionnaires finance ɓen fi Doumbouya ɓen ɗo jonna ɓe mbuuɗi anda noon ɗum fof meɗen andi ko ɗum waɗi taw fewndo ni la wadde campagne fiyo Doumbouya accu jonnugol yimɓe ɓen mbuuɗi c'est très important joni noon ko ɗon mi faala yon tawtan ñoƴƴen parce que c'est ñoƴƴi kum bouton si kum bouton ɗum ɗo waɗi tit nde wotere o yiyay ko yurmi o yiyay ɗo buyno rebel o parce que ko naɓi ɓe konton o ko fi intérêt ji maɓɓe nade fi intérêt leydi ko fi intérêt jiifaji maɓɓe ɗi si tawi noon ɓe siga ɓeyɗo jokki Doumbouya hay ñande Doumbouya iwoyi lagine wawi wa Paul Kagame ma wa Paul Biya ko enen tigi duwa immade ta en jaɓu ɓeɗo puusa Doumbouya e ñawlorgol leydi lagine ndi pour des futilités. C'est très important parce que ko ɓurɓe ɓeɗo e fota ɓe ni e ɓurɓe ɓeɗo woni ton woni puusude Doumbouya yeeyu ɗo jonnamen men yeeyu men sodanama ɓeɗo no waɗi mojobere ko mouvement de soutien terte ɗum ko fenade kono apporton ɗal lagine hon ɗum nafuɗo lagine ko ni kadi jokkirɗon Alpha Condé ha bonnuɗon mo elam Doumbouya e ngal bottowol ngal ɓe ƴawnuma ɗuɗa ko mi andi ɓe jokkuɓe ma ɗo sa yiltali ɓe ɓawo ma ɓe naɓete ka Alpha Condé yahali ɗum noon ɗawti ɗum ƴettu ka haala ɗo kadi waɗa ton mi wi ɓe jokkuɓe ma ɗo ayman jansidi ɓe kaw yaltimma ɗon ka combien de milliards détournés accu ha ñande waɗɗa section de travail Ousmane Gawalo c'est là-bas que tu dois comprendre encore Doumbouya watta hiila nani ɓe ma ɗum ɓeɗo ko ɓe wonma warde ye $100,000 $200,000 et puis ko état waɗi o ɓeyna ɗuɗana état kaɓɓe ala simtere yurmede oɗon on puusa o président jo ha o naada hoore makko e ñamale nde o yoɓata ha o maaya
ara kala arto do lami lagini har kono yobira dum mapi nata pusu goddo yo nyawlo okore ka ay na hedu e juude ono ngon dogini bisi amodi kindide den seda do wara e bi hayare jandude ne gerda parce que mi sorta mi bonna na yon piji ono seragal mi bonna na yon epi on anda o igo Ousmane Gawal no gerda e nawnare mum pari feewno matom modelo jalanno no pari ni se sampa bien o gerdi e kaya o ki mo gerda e mo fa faro ko fenama fetere on wondira e jama fami min non ko mi toroto kala kadi yawo woy dum ta yaw fi Allah de yo be nabane mbudi madi par zel ma paria mbudi madi on andi ko fetti komparika o be fonno mbudi be jonnali on mimi wiali wata on yahu parce que na mi jogi juude munde kono kala yaho mbudi madi tayo natu ka telephone ma anani kambe tigi be labani on ko fi mbudi tayno aida hakka goddo nyama tew jonna ma lebi dum ko hajuma min non ko mi mari ko mi wi'ama min ko mi mari ko mi wi'ama si tawi ko majje ka seragol mbudi madi yodi walo mi do yado sukabe no wada fi Ousmane Gawal do video ji sandari call doloke mabbe si ko dane hara dum do bawli mik e wata qualifié de bendo sina yimbe saltebe sandari call doloke suka dane hara dum no ngol pirawol do hara ngol bawli andon suka do ngo bedda e wadi parfait mi do yiya yimbe no wola do fi Ousmane Gawal hakena ko tampere wifi be ko andirta be tampina pedali mabbe dingo gandarata parce que peda on kan dun no ngawatanda rutu no rubini na non jalu golbe de ko tampere mabbe de woni ko mi andi tagado tawol ka yali yo Allah dandu tagado tampude ha o watto doloke ndara doloke onga hara hino bawli on don haray de ngandu ala cuggo ay sabunde on do wata loto de 100 point ko jama wattu yila o ngandi tampere no moƴƴi kono na ɓurtunde ko gonga miskino no nata aljanna ko non na miskino mo ala ko nyama famine de yado rewbe be groupe be gudu ngotu ndolo ko ngotu ben kay no kewto dum fo ide reni kono so sikkinde tampere mon de tampudo ko dumbu ya ittanta on dum haray o ma pike dumbu ya ko way wallu do walla taw non do fo remisez-vous temporiser la tension andi ton de tampere de wondu don den na goddo wadande ko non tigi woni yimbe fuyantebe suka walo to do e gutu harakati ko gutu walli na do e leydi suka mo hunna na appartement suka mo ala na hore mun oto wi dun no fogo dumbu ya timminantama hara ya la porose ko dun dare dun di fuyanteji wondi hawtade do ya Ousmane Gawal kanko tigi wala ko wada be hono mari ko wada be sina ndar golbe tum hono kaw kindi endo ko dogimbe bisero pudo akino yiude ne batara be nabama ka kono ka kikala jeronkude den nabete ka selta ne batara be nabi modi kindi ka selta modi kindi sino firnuno dubu ya noduno tule diaspora yo ar kikala ar no Belgique do ay diaspora no dama ndesi kinde tawa nduko ida kene nduko wirti jomu wala kay bankay ala ono diaspora be arbe kono akini be natale ay kander sal o se de Guinée wala kay bankay ina mado wole ngayene ngen cheka enen mbula enen feno fona groupe be yewe dari on est venu pour voir le président il y a des blogueurs, il y a des facossés, il y a des blogueurs VIP, il y a des Wouloumodou VIP aussi. C'est ça. Donc, Jama Oyen Acham and Agas, à la problème, il y a des mots de Kindi. Et n'a rien mis à pidi. Voilà, et des. Aray ko dun non halda. C'est ce qui a été dit. Donc, on attend maintenant la réaction. Et groupe, c'est deux groupes qui sont différents, mais c'est les mêmes personnes qui travaillent. Woko deux groupes, mais des mêmes personnes. Don't know why I wonder. Fenan. Ko pigi di wall tondo. Ko da wana ni Dumbuya ma da wana ni mama di Dumbuya. Deux groupes.
Feti. T'as yao primatiro nan. C'est-à-dire, faut être fils digne de nom. On a de Doumbouya, on a Ousmane Gawa. Qu'on est yimbeni. Maman dit, faut voir cette projet quand même. C'est un projet nul, comme le Simando. Amine, voilà. Comment dit Kindi, modi Kindi. On a modi Kindi. Comment ta Kindi allemand, double problème. Ala. Ah, ta supportu de Doumbouya, il a supporté Ousmane Gawa. Ko fena de ando izo de no zona kulo bujididi, ando yidum. Ando izo be dono wala dum. Hein? Regardez. no waɗano texte joni hari ko dargol ko honno texte ɗum ko ɓeyditen ma ɗuyten e goɗɗum e muɗum haray ko ɗum ɗon haalda c'est ce qui a été dit donc on attend maintenant la réaction ko groupe c'est deux groupes qui sont différents mais c'est les mêmes personnes qui travaillent dans les deux côtés donc si nous avons peur sera que plus moins problématique. Modi Kindi, sera que le plus moins problématique pour les CNRD. On va là là, on n'est pas que ça ou kodiri. On terebe mon abali on que erasi doga, on est la Guinée. Donc, Johnny on ko wadi do mojo bere, ko bonnu ko linde Mamadi Doumbouya quoi, c'est ça. Appelez les membres de CNRD de venir comprendre. La ilaha illallah. Paniqué. Le vieux paniqué. La gila. Quoi? C'est règle la problème. Mais il n'a pas règle dans ma problème. Quand on doit dire qu'on veut faire une intervention, qu'on non, qu'on la compte au indiqué. Avant de qu'il y ait un cas de photo, on a fait cette cas de porticera, les gens qui sont là, à gâter le nom de Doumbouya. Donc avant de que Doumbouya m'a le problème. Venana Lyon. Kosati kondosati me wala Ousmane Gawala osoke. Me andazi dunayna niyo. Ko be do no wada tasere. Wala Ousmane Gawala o ya piri to handi be yala ko ala dille. Ousmane Gawala sino wada no barki. O jokkay no département Makon. C'est un problème parce que on gagne dans ta vie. Si God wi gagne na tuba yulumba no nyo. Kono li sere lannunde du nyo tako. Kwa don tu nomi wolante ba Ousmane Gawal mi wi. Tuba yulumba no nyote. Kono si woni li sere nyoli o tayer fori o wata nyude dum. Anda non sidanana dum. Bebe yata do ko linke nyolde ni. Sa katike yugol amobi ndiray ko nyoli luri warete. Winno mi do andi ananatani ayata a gerdi e kaya don don gasali. Joni kay da dabbude linke nyolde banna ko tunine. Très bon, continuez. On vous souhaite bon vent. Ko mi do andi non hande. O video do alata wado mo CNRD mo jento tako mo. Ay joni ko créer don seragul ko yennugol Mamadi Doumbouya ay binamo wi'a o nantondirtake. C'est bien. Ça, c'est très bien, ça. Non, de ouais communication. Donc, nous Doumbouya yo andu seragulom ko kila mafia fala do détournu de lamu makongu. Doumbouya seragul ko nanta kondo ko kula fonda do fi déstabilise golma. Mi dano ma wolande dum hara prévala. Mi dano ma wolande dum do hara prévala. Sita fala no, sita uti. Jonnu be mbudi ndara au groupe seragul mo yiwda do. C'est fondé pour déstabiliser le pouvoir de CNRD. Rien que ça. Moi, je vous préviens, je vous mets à l'alerte. Vous savez, nous ne sommes pas des anniversaires. Mais ce que je vois en vérité, je le dirai. Le Séragle est fondé justement pour déstabiliser le pouvoir sur place au nom de Mamadi Doumbouya. Donc, c'est clair. Appelez Amara Kamara, il doit venir écouter. Appelez Dibadjagite. Appelez Bala Samoura, ayala wadi Bala Samoura kanu nana pula. Yo aro jento modi kindi. C'est-à-dire, voilà, ko be woni njulorde, ko yo Doumbouya jonnu be mbuli be wada fondation no be déstabiliser le pouvoir mo. So nangali hore yo mabbe o. C'est à vous de voir, be wi non, uno todo yata do di bobi mou. Jokke, vous allez comprendre. Ah baba,
On anda pas écouter, il va tout dire. Hein. Nous, on s'en fout de quelqu'un soit content ou pas, hein, mais comme il a dit donc. Dama Kodunka, reconnaissez oui au commentaire. Kodunde, et ja, Mama di Dumbuya no mapi, tu viens Ousmane Gawal welte, ja, il ko fondanim. Ko jamfante. Ko jamfante. Mi ala nino Mama di Dumbuya, mini he. Kape jamfi don Alpha Condé. Na beron kata jamfade. Porte oui. C'est lui qui trahit aujourd'hui, trahira demain. Kabe jamfi don c'est l'oudale. Allah hata be jamfo ma Dumbuya. Ni ala den. C'est avait prévenu. Mais ananata, je n'ai pas de problème. Voilà. Voilà les soins. Voilà. Il n'a pas mis Janimako. Voilà maintenant. Les gens ont compris. Donc, ben, on petit Dumbuya comme ou Jaco et puis qu'on s'y mande faux, John Nabi. On signe no ko fotie. On doit wada barki on daru tampere ko alla fayi on ko foko. Minana do wobbe no wiya Ousmane Gawal à l'argent. Mari mbudi. Nana be ya Ousmane Gawal no mari mbudi. Onto itidi. Il a enlevé l'argent là. Onto Ousmane Gawal. Ko gonga mo Ousmane Gawal no mari mbudi. Ko gonga mo on fenali. Ay o wuji ko woni ko hebade ton. Ko du wadi. Sande don jodo do wiya Dumbuya Ousmane Gawal no mari mbudi. Wallahi ko futen na gol Mama di Dumbuya no. Yawa gol mo. Ko gonga mo ayande mo jonna auto de climatiser. Ko gonga mo ayande mo fempi e bureau e mo waya sa class business. Konto itidi mbudi. Di no mbudi di wi don Ousmane Gawal no mari do mo jettude o jonna on 2000 euro 3000 euro 5000 euro. Andi te di mbudi ko mbudi wujja di jango fi majji landi tete. Ay konko nyamu do. O yali mi ala niyon mi na Dumbuya wallahi mo mari erere kono yutirbe ba makko be buri bonde hande ko hande wiyoto med Ousmane Gawal no mari mbudi hoto itidi mbudi. C'est la question demandée par la CRIEF. Honto Ousmane Gawal tettidi mbudi de woni jonnude do payle wada mo campagne honto di ngiwi honto jettidi mbudi ay hari de ngandi wala hari wala États-Unis hari wala suudu France do jani yore makko awola tumbe na mari Ousmane Gawal ala ko ala kala la bay mi ala ni on be sokay fulbe bende de reni do kadi do ore mu rawni mi Allah hollilan bawuri ka oya natiri dongo wiete do Kasori Fofana bawuri do da ko mi andi ko nay Kasori Fofana sansu mo ngo woddo dira ko adu tumi mari ko mi wola am bawuri an ala bawuri aya place Kasori Fofana la ila oyi Dumbuya kayida moy mo yomika kayida momu wadi nyangal gonga sénégalais ben fami tu vas voir ça tu vas comprendre tu vas savoir la Guinée c'est pas une histoire hande bi bawuri no wiya wono Guinée be ben do wada de campagne be ko so mu de courant trop ala won do consomme de carburant muri Dumbuya sede dum ko gonga sa yai kapale tawe otoje den dantako otoje dari de den kapale Mohamed Sente rewa to sokum manjanu kala oto alongal der ton danakin hubbi tun dari otoje den kapale Mohamed Sente dantako jemma nyalo ma hide hubbi dari kala siko de menganda ko be woni consomme de courant mandia ay non an awi problème on ko fena ala problème na mi olla yo no mari ko wala do lere didi si kase adi lere didi do yon yok ala en gaito to woni fi modi kindi akune menta yennindir ko gonga tum do na problème Polu Pierre tapoter partagez vidéo ngo débloquer s'il vous plaît likez nyokane la vidéo ngo débloquer s'il vous plaît type be photo fami type be photo Bondo lineti afeti tapoter ils vont savoir ajumabe be wuya be yurmi vrai et dire qu'on va soutenir le CNRD ici. C'était dit, donc on attend maintenant la réaction. Et c'est deux groupes qui sont différents, mais c'est les mêmes personnes
qui travaillent dans les deux côtés. Donc, si nous avons peur, sera que plus moins problématique que dire qu'on va soutenir le CNRD. Wallahi ko gonga. Dumbuya mo welira mi hunde wotere. Salandi ke mo 1 milliard farankine. O jonne tedi goy. Ko sawi no ngon milliard don darnay suudu. Da andi ding awawata di darnirde suudu. O waday kurale becce maden de dumbuya dum paga ya lato. Ko Usmani gawal nyamanton jawalo tallo. Mama di dumbuya e CNRD makom uksum billahi. Sanya mimbu di ka CNRD. Awi ka kilin kalunjo. Dawai fena fenta. Anda dumbuya o nyawlinda kanko. Penambu di dumba jogi dey. Ben ko arzan blasir jogiti. Dumbuya sayni o jonne 1 milliard pita fono bauma. O jonne te. Na nyamu. Ko si visito yama non tawama pita ala bauma mala be. Benata sadir minal day dumbuya no mari gollaybe ma imo mari wadobe ko motti kono sal bulo wallahi billahi tallahi dum do med respect net mo feti wadi groupe wi kanyu no mari yimbe baaw mu yo dumbuya jonno wo mbudi be wada kila on a ko on ko wi de ka ona avec CNRD y a trop de problèmes. Avec ces règles, non, là-bas, c'est moins de problèmes. On a parce qu'on donc pour le citoyen, son yami bout de on attaque au wiko. Qu'on avec Mamadi Doumbouya, quand vous touchez, vous ne faites pas ce qu'il dit. Ah, papa. Anda ya bona burda. Manja sidibe. Wongale, militaire on kambe pagaya la de. Doumbouya wala no, il n'est pas civil, Feti do haya ijeti nyamande ka CNRD. Wi kanyu yimbe no bawo mun no fala wadande mo campagne. Bapa. Tiganda no la bipoy. Mo wi kanyu ko biende leta on woni ta fonde commerce. Tantigi yaw mema ko dungon susare. Ko no jokkanto ministre Diacho Mamadi Doumbouya stay ko gonga wonda. Allez là-bas, si vous êtes homme, vous savez qu'il y a des gens derrière vous. Allez coopérer avec Doumbouya, les portes sont ouvertes. Allez, vous allez comprendre. Pour une fois, la coopérer de Sousta. Non, parce que nous avons dit Asimata. Doumbouya, les copies, je dis, Aya affronter un peuple, Mao affronter avec Kinea, pour yon mo yande mi ala ni yon heke. Terre ayo Soussata. On a la fit. Nani, na abbe medinti non pour une dernière fois, vous allez comprendre. Doumbouya, même ton bout de benada, il te ma well. Oyali joni buidu itike. Buidu itike fenan. Ongandi oyinete do kader yomba. Oyawno do zere kore. Kanko sunni oto demba de sunna ba ko Allah andi. O sikki Doumbouya jetta e oto jonnam. Mi ala ni on Doumbouya ala e fenande. Kanko sina fala warta to do fi makko ayo ndarata dum. O yiri on otowal. Ko do simi makanerano fena do no inda no okka oto Mohammed de parala la kirda. Hara la kirda. O wiyetedo kader yomba. On ala ko geranal do Doumbouya kasina ko gasatako. Piru dugole yimbe. Wolugo kongu di mettudi e. Kono yo ngande no yatti do no wi CNRD no okki moto ma suudu. On to CNRD darnani mo suudu. Ma okki moto. Haji Doumbouya ala e fenobe be ala garanti. Sadi Doumbouya si andi tu anka torotodo. Anga sadi on ala projet. Ini Doumbouya ko fala ko yimbe mabbe projet ma adobe mbudi ko dum ko fala kanko fala ka yimbe waccede mo. Ndare o artiste ko yimude do wacca Doumbouya fap. Be yaay go ka Cerno Mamadou. Be yaay go ya ka pale kono be yida tay Doumbouya. Halna do ko artiste jombo yiwda no wacci Doumbouya be yidi. Sina hara ko meeting ni grand peto. Donc il voulait utiliser l'image. Takana zayo. Wande moto wande walato. C'est ça. Voilà, c'est clair. Et on be wolo wala nadi do fo Doumbouya téléphone ji mabbe dina tanka pale. Dina tato. O woni no deo debi. Tagoto yimu wacham.
onon idon jini tun don loka dumbuya mengena on yida no nge amara on yida e jiba jagite kono ay ben biro ka be suudo to do mi do andi kono mi wolta no andi dira ende sare ngeray yaltinay ko yimbe ben fenata kon fo wallinen sur la table ala ko fiono ala be artiste be ko fiono ala yimude wacca Ousmane Gawal artiste jaya da do yimu wacca Gawal wala ndaru de ni woni wadirde men daray depuis Séragle Kéréa mi yali artiste jaya goto no yima wacca Séragle ko fiono pourtant ino haali ka waɗa noon mo album kawo yi goɗɗo no yima ɗo wacca Ousmane Gawal e Séragle bungo ɓe yahi ɓe yiidi ɗo e artiste ɓe artiste o wi si mbuuɗi yaltali l'argent ɓe yimata artiste jo yana ɗo ala jaɓude hay goto ala jaɓude ɓe tappiɗo e dambuɗe artiste ɓe minen min ala e politique de min ala toye minen taw wattu men e ɗum nani min ala ñamude hay fu e ɗum min ala yaade woɓɓe gawiya min ala yimude ha pay kusare yana men ɗum na mbuɗi na inde moƴƴere acce men ɗo nani ha kala mo ɓe yahani ala jaɓude ɓe yahani artiste ɓe ha ɓe ronki kala mo ɓe yahi ala jaɓude yima wacca Gawal woni ha ɓe ronki eɗe. Là, c'est un autre problème. Écoutez. Sera que plus moins problématique que dire qu'on va soutenir le CNRD ici. Là, c'est un autre problème. Donc, si le petit problème... Sera que le soutenu de France, ma Europe, pour le CNRD. Wadi kindi bena bete kaso anko ne ube asoka ko sa kudumbuya Ousmane Gawal na bata ma prison. C'était le premier. Bon, audio jidi no dudi. Mo yaltini alma. Hino sute na mama di dumbuya wattene ben kullon kumbe wekkinte ha jamadiyan. Yimbe no dum no moni. Hino winda kaydiji artirede. Sa hedo ndawola inde dumbuya. Allah walle de ara mo versi compte ma mbudi ha yewi tew. Sina dum be pinta day dum mi hala ni ma dum do directement c'était même pas yimbe ben no money yimbe ben no money be weltaki jonno mere hedin tinde do vocalement me fekja en foji go voilà dans les deux côtés. Donc si nous avons peur sera que plus moins problématique que dire qu'on va soutenir le CNRD ici. Là, c'est un autre problème. Donc, si le petit problème qui est là nous a désisté, a fait désister beaucoup, ou bien quand les gens font des comment je dis ça, des messages au niveau des réseaux sociaux qui... mais ni ko pay kusare woni tel ministre mabbe o hakkunde Allah na fenande dey pay kusare kala mo koniri do on tigi yey jama on gentimi yimbe ben no gentimi jemba nyalorma jama fo pitike nini alma fo no prepari kaje bedi buyingol modi kindi ka yawo sikude ko pagani na menende mbuli ko mo buda ko no fo don tawa détournement jidi ala donc c'est un tawti détournement jidi asime ine dumbu ya na bangon gardi Ousmane Gawal réseaux sociaux jama nandi mi hala na do wolbe der tobbe fo men hendike message mondi men hendike di dey men hendike message mon ko wodo ko e der di groupe ji fap yennu don dumbu ya sabotu don fo me den hendi kono me wona ta sabu yon nato e tana anniye mon on ko dumbu ya tigi hendoto on koriza na minen on anday non dumbu ya wana sellude lende dumbu ya wana Alpha Condé on wondiray min ko dum tumi mari ko mi hala naw duwa be hendade ko wol don ko be hendike be mari be andi ko no woni hombe ko mi yidu non yon wattan yila ay ko wolo ton ko yeso dumbu ya yimbe makko be na do wol ton bawo makko mi sikkuno non siga be fulbe do ala kono ayon wadiri ni min na de ngo problème de ko hunduko ji mondi
aray ko dum mi mari ko mi hala naon en hittoto wodi o do femma kom feddin e goddungo kono sikano ida wawi anyude goddo a wiya gite makko den no luubi ko anyuda bareru o wata wi nyije mayru o rawna ka ay non mi faami hande ko ni wawdon hara yo ngala problem on jarama CNRD wernayo okora ndia yaro kono mi sikano on hebay no siga o fuado mi janorgol ni ono seragol Mamadi Doumbouya ko boni kono mi andi no on geray on makko. C'est un autre problème. Donc, si le petit problème qui est là nous a désisté, a fait désister beaucoup, ou bien quand les gens font comment je dis ça, des messages au niveau des réseaux sociaux qui vont venir nous empêcher, s'il y a eu beaucoup de gens qui sont découragés. Yimbe ben découragé parce que penal de wonno don be wolande den wana den won dum watti dum no hersinani mako ba min non lantoro sonna be wonbe ben Europe e dewle wonbe ben e dewle na dey be jomba ka ben ma rewbe sali be jodade e dewgal ben sika ko men yino fedda ko Bruxelles rewbe jeyabe ben wonbe ben e dewle jogi be faybe ben anu be no hebira kaydiji haray ko men toroto on si tawi modi kindi nodditi siga dum do yahe hollon on wontida e mabbe de penale noddon etaji din noddon police andi nombe be hino koperi e radagol yimbe leydi lagine din wonande ka jodo dal alman don wonande e leydi lagine din sabuna gañ yo werne ka sambur kono ta humpito ko fettata ka sambur awaden tori jama on be dugol hakkille yanya andi ton kala mo yiwdon hino anyude ibe anye hewre gongaji men din ibe reconnaissance nous sont capables kono ta wonu ha lorra sibbe maben lorra joda dalma lorra yadi be ma lorra musidalma hande en wawata to ngande hay e goto yo suko ko fala aduna on fono woni libre kono mo kala no andi ko ndum mojje ko ndum boni n'est-ce pas en wawata hande noddutude sukabe wombe alman yo jokkudum do ka si tawno hande Mamadi Doumbouya no wallitino hara wombe alman no hisi hino dadi o yalta o wiya kala rewdo Nicaragua si artirama lagine o nattay americain si tawno hande andi Morisanda fuddino di yewtereji tawden ko laba fi dandugol immigration o kono si tawi hande ko sibbe men on wande complicité no radora yimbe ben ka leyde fiiji dogube fatti ayniti n'est-ce pas parce que nanda Ousmane Gawal no wiya e dernière conférence makko telen e hôtel Bronx donc ka woni wiwde ou si vous pensez que c'est comme ça que vous allez gagner des papiers c'est pas normal parce que min be mapo de an min lamu gunno mapo de be andi ko c'est très dangereux min communication ngon ko laabo min ay nanda bi do wala dandi dum nako bakkidirte halaji fenande min communication ngon est très risque yo el mo mettata min ay manin kandara ila soso foresi hande sabu ko mi wolta kom pula hande buyno emitude pula anda ka hala do ko hala tedduka comprenez pela men sokkaju de hala wowo men halta français kono kala wolo Afrique do surtout la Guinée goto darta ko yeso men away ngaldi en fotti ko jama watta jila e ko woni ko feƴude fiyondum Mamadi Doumbouya ko fokkintini do ko siga modi kindi buy woni mo dowtude inna may me walla on fami fami donc dum do foyde rente suti kono edité do travers ça il manque à toujours signaler ici on va prendre des mesures par rapport à ça. Donc, c'est ce que je voulais dire. Merci beaucoup. J'attends votre réaction pour qu'on puisse évoluer. Bon. Pauto ko holluden ko woni ko feɗɗude Allemagne hara yimɓe ɓen faami
ɓe wi non koɗo wawata tindinde ta kan goɗɗum o faami ɗum wana e yeddodiral ma e yennidiro no hollirɗen non ka leydi men fof faami ko homɓe woni ɓaawo ndu muradu bondo ɓe wi non ko ñamata gerto woɗɗa hoɗo ɓawto ɗum hino ukka pour yolla gotal ngol leñol fuladu lagine ko fulɓe go haɗi pullo ardade ɗum non ɓoyi ko anduɗen ɗum koko fina tawa tawtugol lanɗo fi wallugol leñol mum ɗum bona kono tawtugol lanɗo fi lorrugol yimɓe mum ɗum hino boni. Donc rappelez-vous que ber woniramɓe ɓen ka laamu ko tawtuɓe laamu fi lorrugol fulɓe ɓawto noon ardi ɗo ɗon e sayji ɗi fo imo landito ko honno woni lorra fiɓe fulɓe ɓawto ka consultation ji waɗa enen taw ko aadi ɗen ko fiita pullo ware ka kono mi holla on ɗo cuuɗi fulɓe wona ɗi bonnede labaɗi telen ka wiyete ton ɗon andi honto e kuriya son yi ɗum on taway ko lorrata kon pullo no tiiɗi ko monani ɗa baba goto ma o tawa ɗum o siga ɗi piiji bonɗi ɗo n'est ce pas accela noddugol s'il vous plaît ko monani ɗa baba goto ma o ko monani ɗamo tawa ɗum o siga ɗi piiji ɗo dare regarde so yi ɗo village ɗo oƴe o yi gendarmerie o yi ɗo ko kuriya dare ɗo galle liɓaɗe dare ɗo villa o yimo na villa goto dey ko siga ɗi village ɗo woni ko darna dare kuriya ka burure dare fota dare regardez voyez-vous dare nani fi leyɗe no yurmi o darino suudu muncira julɓe fiyon waɗi simi holli on ɗum ɗo regardez ɗum ɗo no feƴƴude hakkunde fulɓe ɗiɗo baba gotoɓe telen kuriya si on heɗi ke o histoire on tawa no yurmi dare ɗo habe mi holla on suudu yo montre ça so yi suudu ndu meɗima voilà ndare suudu ndu hino ndu regardez ndare villa no labira ndarane hoore mon no villa arabira regardez ko ɗum lagine no yurmi regardez vous-même no yurmi dare no villa labira kuriya noon ka anduɗon fewno ɗo ni ko karanga e oto yarata tawata fulɓe ɗiɗo waɗidira e ɗum ɗo o ari selon l'histoire ko pay kon ngaddani lankon tawi no yurmi tawata baba goto ma wawete wadde ɗum ɗo tawata baba goto ma wawete wadde ɗum ɗo laginele no yaaji ka cuuɗi daro honno Konakiri kindiya ladde no ɗon tawata hande ko cuuɗi wona ko liɓede Konakiri fof ɗum ɗo yonanani ɓe ko hakkundeji maɓɓe kamɓe baba goto ɓe ɗiɗo tata ko ɗum ɗo ɓe wawata waɗirde o ya waali maayi o yaari tawi leyɗe ɗen sendama walanaki mo ay mo wi Europe mo mari moyen o wari o liɓi ko darna kon ɗon ndo kon nafatama an a wurata ɓuri duuɓi ɗi marɗa ɗi ko fi on waɗanda ɗum ɗo o yahi o corrompi maire o corrompi administration o waɗi mbuuɗi o jaɓomo faala jaɓude leyɗe so tawi no pullo Fuuta waɗidiri ɗum ɗo si maninkajo waɗi e mburi ɗum ɗo ko hatta ndaare tawi no yurmi ɓe raɗi ken ka saare en yahi telen kuriyaɗe huwidirde ɗum ɗo kadi ɗum ɗo hino kaani ɗum ɗo no hulɓini ɗum ko anniyeji bonɗi ɗum wana ko laba hakkunde yimɓe mo hulata Allah yo hersu kawtal ngal o moyen har ɓe ko fulɓe ɓe woni waɗidirde ɗum ɗo jente ɗo rewɓe no wulla fesa ya dari ko huwi men dari ko huwi men regarde yurmi ay mi yiɗum tawi no yurmi kono mi waɗa e vidéo après mi monta mi holla on normal dare
ndare ya waɗu ɗum ɗo siɓɓe ma ɓe wolɗa haala woɗa regarde ya adda gendarme waɗa ɗum ɗo siɗɗo ma ndare suudu ndare no villa labira ndare no villa labira ndare no villa labira regardez ndare no villa labira regardez hono waɗanta ɗum ɗo siɓɓe ma yiɓɓe ma bolondama donc o yi ɗum ɗo ka on nani sonnajo pullo on ko woni ko wiide darino suudu muncira ɗum ɗo na Mamadi Doumbouya liɓina gouvernement on ko baba goto ɓe ɗiɗo woni ko ukkodiri wolleyde no senda o heɓa alpar makko on ari o munci fap mais c'est quoi les projets c'est quoi les projets tagaɗo si ari ha darni suudu o waɗi siga ɗum ɗo si tawi a wawata wallitade ayna ɗon to woni no ko ka wiyete ɗon kuriya ɗum feƴƴi kuriya habbe meɗintinna on ɗo odioji payko gaddankulankol ɗum tawi no yurmi tawi ɗum ɗo no yurmi wallahi no yurmi ko feƴƴiti tawi ɗum hanirani hakkunde yimɓe wondiɓe hoɓe bonodiri wo hana siga ɗum ɗo hakkundeji yimɓe ɓe c'est pas bon c'est pas bon c'est pas bon yurmi ha gine no yurmi ko watta kon wallahi no yurmi on faala heɗade audioji ɗin kono ɗum feƴƴiri tapoter s'il vous plaît pour sécuriser notre directeur voilà oɗo inni oɗo kadi hollilande o urgence Conakry un devis capital moderne ok j'ai compris ok il n'y a pas de problème je vais faire écouter ça vous allez comprendre no yurmi quoi no yurmi non, tu peux pas faire ça à un voisin. Tu peux pas faire ça à un frère. Quand même. Ah, tawa dedundo, netto, tawa ko sitoma, surtout baba gotoma. Ça, c'est incroyable. C'est incroyable. Quand on dit, me vindo no numéro makko. No adano belambe message no dudi. No dudi, no dudi. Kono no gasa kamiyita. Voilà, regardez. Ah, là. Oui. Hey, villa, hey, villa. No, huda, hey, molibi villa, Regardez. Wokatelen ka cerno coppi oɗiri to ça va hey. Oyibe. Hino. Dare suudu la bande. Oyibe addi masi wale. Hey suudu no labira hey. Hey, voyez-vous? Dare villa. Hey villa. La no do kay no hakka. Hey, ko masi wilo ade, masi wi o ade. Fala ka baba goto. Hey. Voyez-vous?
Dare villa. Hakuni mwana, dare villa. Regardez. Aya wat dundo baba gotoma. Regardez vous-même. Regardez. Dare do sundu. Regardez. Regardez la maison ici, regardez. Dare, dundo labira. Regardez. Awada dundo baba gotoma. Sabutere. Et puis Kuria ka burure. Kuria ka ladde to. Karanga oto yarata. Amijo da yago da bil de zero wala liba. Liba ka baba goto ma darni. Sabu lady. Awura tado no gasa ko bibe mana fitora inodo. Sabu nganya nindi. Oya wali mai. Le den senda kan ko hebali wa de bil de zero wala libi. Oyi wo liba idin chudi wondi do fo ko ngalon fu so gol mo koloji. Ay no lamu ngu no do timo. Imo korompi lamu ngu. Oda wose banguya. Ko bunturaya kako banguya. Miron kufamu di banguya dun ko yonto. Banguya no ko o mi de ko mi nadu ngo wi lande na banguya ko da ono kuriya. No do odiyo jiri nde mi ngadol lan ko do wi. Dari village no labira. No yurmi. Kami dun do berdande desiansi village legine dindare. Allah. Aïe, moi, béadi militaire, oui. Béadi militaire, oui, police. Regardez vous-même. Wawa wadde dun do neddo. Mo kafuda jija. Sabu leydi aduna. Mi ko dum mi wi, mi piranta leydi parce que goddo wawanta leydi fus. Sa mai kaka leydi don jasseti da wattine da. Siga odo no ronka e warde goddo. Pullo futa ko andi no pirane o ko fi rewbe. Fi mbudi, fi terenki. Aoli ndo sidoma. C'est déplorable. Il faut que ça cesse. Ta goddo yango darna sudu. Andano hibiri di mbudi. Sabu piwo ima hara libadu. Siko gouvernement wanno dundo ara no ande den fela bedo. Kono ko baba goto be wadi ndiri dundo. Sabu lady aduna. C'est déplorable pour voir ça. Banguya dun koy honto. Toni banguya. On koy kindia, siki kotele ntongo onka. Banguya. Siko dun koy kindia. Donc mi dun do mi dar mitawi no yurmi, mi dar mitawi c'est déplorable pour notre communauté. Imbe no doit sensibiliser de dundo andine dundo wanako laba, wanako ko woni hunde labande, hunde ndanda ore ma. C'est quelque chose quand même d'irresponsable. Nako là-bas. Bon. Andir don nongi den do taw. Fi wago tum hollir ko feccata ko leydi men. Holla on don neddo kadi wandanda hore ma neddo yurmudo. Comprenez? Yi makanera. Ay se yida hollir gol simando ko ma hollire. Ko inete makanera kake. Makanera o. Makanera ko neddo hulbini do. O hulbinora non hay hunde sina hundu ko makko kon. Hande ko welata mama di dumbuya ko siga makanera. Siga odo no welamo. Nandir don non makanera holli. Wo kala démission do ka CNT ko nangete do sabona be wadi ton dubi tati e lebbi be wali ton. Famille. Donc rappelez-vous hande makanera odo imotawano e ko dowti Alpha Condé 3e mandat. Si mama di dumbuya wattanali ila e makanera ko wallata mo ha o soke. Makanera kala mo o jokki onko yano. Mako ko sako to safito. Joni non mi hala na on double jouer mo makanera woni jude on. Nandir don non mi hala ni on hanki o union sacrée. Be lanchodiri parce que union sacrée ton ko hunde ndanda hore ma hadi fenade no lolli ton. Union sacrée be famille no kambe be mari dole. Union sacrée famille nan no jamao ko be woni pirande ko fi au retour à l'ordre constitutionnel. Ko woni on famali. Union sacrée o immino yayi ka ministre d'administration territoire.
ɓe naɓori kaydiji kaɓe windi yo Mamadi Doumbouya jonni ɓe bidze woɓɓe yalta ɓe waɗa ko wiyete comme maintien de la paix ɓe yahi ɓe yiide Ibrahima Khalil Condé andi torotoɗo faynaki aya torotoɗo on tu ganda yahi kadi arduɗo e projet on tu ganda Ibrahima Khalil Condé ko ministre d'état simi fa yaali kanko e Bassirou Diallo ɓe ɗon iɓe yanana e yidugol Mamadi Doumbouya sondo ɗon andi sa woni ministre d'état haray ɗa wawi yawgol yiida e président on hara a landaki premier ministre on ko ɗum wali taw simi wi on buyno jokkiɗo Ousmane Gawal mi sikkude mo mari doole o ala doole Ousmane Gawal wona ministre d'état tagaɗo heɓi confiance lanɗo o allo allo oui ɗoyɗa e direct simi gani mi noddete on fami ministre d'état sa woni ministre d'état ɗon on haray ɗam mari garanti lanɗo on 100% sina kanko ittuma fiyon waɗi simi yewti on ɗum parce que ɗon andi no woodi ɓe anda on no administration fonctionnaire ta dès que lanɗo wanima ministre d'état andutu an on haysi lanɗo on ala ɗon hiɗa yanana siñugol e inde lanɗo joni ɗon buyanda puwa laamu stratégie laamu ko waɗa ministre d'état so tawi mi fayali ko kanko Bassirou Diallo ministre de la sécurité o kanko Idi Amin mi sikke Crédit Bangoura et woɓɓe go seeɗaɓe mi yahi mi ɗaɓɓita parce qu'il faut que je me rassure d'ailleurs avant de donner l'information Ousmane Gawal ko premier ministre e gonno eyo astafirullah ko ministre des transports même temps porte-parole du gouvernement il n'est pas ministre de l'état o wawata yidude Mamadi Doumbouya si tawi wana bawuri jonni ko yete kon ordonnance wala protocole de la présidence donc joni non yirtitoɗen e o ko wiyete union sacrée donc andi union sacrée hari présidentiel ludale Sidia Touré RPG hari ɓen ɗon fof no nden mo joɓere ɓawto ka tawi ɓen ɗon sikkude aɗa heeɓi doole a yiɓe lammina parti oy goo e ɓe yahi ɗo ha ɓe foltodiri e partiji marɗi ɗin doole donc ñande goore ɓe yimmi yaadugo yiida Ibrahima Khalil Condé wo on ɗon yo walluɓe no ɓe heɓira accès e Mamadi Doumbouya jonna ɓe audience ɓe yewtida wo e hoore ɗum ɗon ɓe fuɗɗano Mamadi Doumbouya campagne ɓe fuɗɗinogoy ɓe yawno ha Kindiya kono ɓe tawi laawol ngol fewani sikki ɓe hewtoyno mamum ha tere maare la ɓe hatti wano ɗon ɓe arti par ce que ɓe heɓano ko yiyete comme frais de route awa Mamadi Doumbouya ndari tawi kaɓe rewi ɗon fof tawi yimɓe ala tawi yimɓe ɓen ala ɓe notade ɗon andi Guinée yimɓe ɓen ko piiji ɗiɗi notorta neɗɗo ko suwa hara yiɗa mari mbuuɗi hara yiɓe tañƴini heɓugol par maɓɓe on ɗimmel ngel hara yiɓe tañƴini ko watta kon hino wela ɓe ma addora welayɗo ɓe notora sabu ɗum noon awa kamɓe ɗon noon ɓe ukkodiri no mi hollirno on noon union sacré o buy e maɓɓe falama tawtoyde makanera kake ɓawto ka o foto ɗo yalti kono ɓe wi torotoɗo luttay e nise enfin mi yino kanko Ibrahima Sori wonɗo président nde Mojobere himo waɗa konguɗi mettuɗi himo classa o sikki on suma yimɓe ɓen no darudemo o faami oɗo pay consare LCF je t'ai envoyé une vidéo de Kumpital montre l'exemple ok mi holla y a pas de problème o faami enfin union sacré on sikki tumɓe noon kadi ko wonɓe fatade noon ay ɓe heɓali lawol maɓɓe ngol fee ka Mamadi Doumbouya si ɗum feƴƴi no andi ɗon noon kadi ari Mojobere no format wiyetede maintien de la paix ka tawi coordination ji buyi no tawa e parti ji politique depuis bawuri noma ɗon e sikki tum ɓe wattanila no andi ɗon noon kadi haray Bala Samoura nodduno wiyeteɗo Faya Minimono ɗon andi Faya hari o fuɗɗike wadde ɗo yewtereji ɗi jama on yiɗi hari jama on wattimo jentitade moƴƴa kanko Faya Minimono ɗon andi Faya noon déjà ko wonnoɗo ɗaɓɓude toɓɓe fino wonira en contact de CNRD o yewti fi Aliou Ba ñande gore Bala Samoura noddimo andinimo
si o wattanali yila haray do hewti kaɓe ɓaroya mo awa e nder muɗum haray hiɓe tori yo wattan yila o ɓeyda sécurité takko makko sina ɗum do kanko faya wodi ko ahodi e Bala Samura haray non ɗon andi si Bala Samura noddi ɗaɓɓowo laamu haray ko piiji tati ha ɗiɗi ko landagol ma ya koperu ma fanka ma yalta lindin odin ɗon Bala Samura mari ko yewtama mi sikkata no feƴƴay ɗum surtout noon si tawi kadi haray ɓe holorama to hari men wayri honorable Sellu Balde omo labe e jayimo Konakiri o fanku tum haray men heɗitino kanko honorable Sellu Balde ko finirayi kañum senkun kaba men wayri yiwde ari honorable Sellu Balde o assemblée IFDG donc mi anda si tawi hino jentita e si nanama no andirɗon noon ministre d'administration territoire noddirteɗo Ibrahima Khalil Konde haray himo interdisi activité parti ji politique ɗin fop fewɗo ni ka leydi Lagine fi o règlement woni ko ɓe landiti d'ici le 31 janvier 2025 no andirɗon noon décret li à la RTG kanko Ibrahima Khalil Konde woɓe wanno parti ji buy en observation fi yoɓe wawu jentitade fi majji yoɓen yaw timmintinno ko timmintinnaki kon ay noon ɓe wi ko ɓoyɗa findinde ɗaniɗo himo fina kono sa wi a findinaymo ɗanaki ko ay tappuɗamo ha tippinɗa platuron e hoore makko o wawata finude par ce que o ɗanaki ɗimmel ngel andingol ɗon mi anda si tawi no continue e si tawi continue en wattana yila e samedi arowo on ɗo hara ɓe holli parti ji politique buyi ko yo are to activité ji maɓɓe ɗin ha ɓe wawa timminde ɗin kaydiji ɗon mi anda non si tawi no continue si continue par ce que kanko Ibrahima Khalil Konde no andirɗon noon koɗo no ndare fof koye jungo Allah woni enen e yewtay tun ko o yewti kon anniyeji makko ko holli kon kanko Ibrahima Khalil Konde ka wandintinni haray himo faala n'est-ce pas e yo ɗin parti ji ɗon timmin kaydiji mum ɗin ɗo le 31 décembre janvier 31 janvier 2025 haray e nder mum hiɗen toro jama on wattangol yila surtout hoore ɓen ka parti ji politique iritangol jama on tun seeditana ɓe haray kamɓe kaydiji maɓɓe ɗin hino timmi fi hon ɗum haray ɗon andi telen ka IFDG hiɓe waɗani ɓe ɗon poyen sattuɗo poyen mettuɗo fi tawowo duwaka concernude laamu ko ame ɓeɗo kamɓe ko kala ko aranzaɓe ko ɗum ɗon concerni ɓe no andirɗon noon e réglement ji ɗin haray ɓe holluno wo IFDG ala ko yette kon compte banquiére wonɗo mi anda no duyra noon ɓe holli kadi o IFDG no dowa wadde congrès président on ko ni e ni no dowa joɗɗinde renouvela ɗum e ɗum donc fof no andi o yiwno ɗon hay debbo on o yaltuno wi ɗon wono woodi ɗo parti ji fédéral ji maɓɓe ɗin fof koye communauté maɓɓe jeeya c'est à dire fof andi ko hombo ɓe feraningol konngol ɗon kono e ko wontiri yeeso bono lawaki ndu haray ɗen humpa andude ko honɗum e plan woni ko ɓe décidi surtout on andi leydi e opposant jo si wayi wa Aliou Ba o wonata e jang haray ko ɗum waɗi kadi andintinnen ɗo Aliou Ba eɗen weltanimo ɗen weltani yimɓe wonɓe ɓawo makko en nani kadi ɓe waɗay o appel fi makko kono en anda si tawi koko laatoto e si tawi na ko laatoto ɓawto ka tawi ko ministre de public on yamiri yo kondane duuɓi ɗiɗi mi sikki ko ɗum wona maintenede telenka maison centrale no satti moƴƴa on andi ɗo haray kanko Aliou Ba si tawoyi dey koko ɓe wi ko haray ko décembre 2026 woni ko yaltoyta hitande natande 2027 ɗon andi ɗum ɗon ko buy noon wonande ɗaɓɓowo laamu surtout suka wano Aliou Ba ɗon andi mo mari activité ji buy mo windi livre ji mo dowa rencontre ji e piiji ko nantita e mum ko gonga guinéen ɓen soñjike kono ko leñol pullo ngol ɓuri soñjade ko ɗum waɗi wiwɗen taw mo duɗɗike ko ma ndara kono piiji ɗin yarata
donc kanko Aliou Ba de mijo fi makko fota jon non fi kay FDC piji didi do no wodi ani di fota e dim piji don didi jama on doa kadi yejjutude ko rewete ngal fop wata be gewde ha administration territoire on wada parti on dessous si be wadi dum ngandi yewtuno kadi min transition on si fe'i le 31 décembre ko hunde bonde aroita jama on hutiti do kadi en wada tun alert yewtiren jama on fino be famira si be jabi si be jabali kadi hedo de ayenen ko muyde alla den woni ko jokkuden fewndo do mi sikki bawto ka Ibrahima Khalil Konde wadi de yewtere j'ai beaucoup analysé info de ngandi CNRD ko falago buy no reni buy kadi no fami ay jama on no mari hakkil kono wata jama on jodo ha be wada parti FDC on dissoudre on andi ko dum wadi si parti no hebu de faiblesse ko hore be parti be woni ko sortete donc don andi piji din no satti ay guinébe ben no sonji hande non plan CNRD on ko plan do woni ko be fala ko daru gol honno be sortirte yimbe ben e o parti FDC donc be wadi hutitaari jibuyi be radical leader jom donc plan vite supérieur mabbe on ko daru gol wosi be wada on parti don dissoudre buy non no wi do wata wonde ko no do woni wawata wonirde ko non tu woni ko mi humpa d'ici le 31 janvier ay nganda sinde nyalande don hewti ko honno be gerdata do andir don non be honcinino parti ji buy e ata don do hewtude si be wadi dido en observation donc den toro yo IFDG yalto andina jamao kaydi ji do landa il faut be nabi be joni Ibrahima Khalil Konde donc be prépare attention jano fi dun don parce que si dun do latike haray be fermi porte je buy kadi e fe piji fokutudi ding ko don no yoton anni ji kadi yimbe buy donc haray no satti RPC ben don déjà on yi ko gaynir be fi dabbere lamu mi halani on ko pilier wal janal mabbe woni ko fe'ini do mo be holorno modja woni kanyum Senkun Kaba donc Senkun Kaba hari mo walliti blogger be mabbe ben be walliti mo wallitino yimbe mabbe be modja côté financier côté des informations donc depuis o fe'ini si don watani ila ay blogger be mabbe ben buydani ke dano to kadi sabuna be Alpha Condé ardi ben fo yahi donc yo jama watani la ino do abonné jomen no adani en do ko kumpital humpiti wawen fe'ingol dum don ara ler didi on timmi wawen seedugol do torondiren kadi jama on wata goto décourage kono non yo jama on wattu yila e fe ko feccata konka leydi men fi hondo don andi leydi men din ino rondi programme ji buy fewndo do tawoji ko tension ji odo ko no ngaddani en do e Allah no ena yumira en jonno ena yumira en jonno e itta ton lagina ton yadda ha ko frontière tabi ala papier bas la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ena yumira en jonno e itta ton lagina ton yadda ha ko frontière tabi ala papier parce que ni sala papier ata yaw go Sénégal chauffeur jo yiltide addude ha kunda do cippini buye Sénégal jonno be yala to boto ko be jodi do ko do nyallude ko do ni walde jonno do men do ni min ko mi chauffeur jo kono si mi hebi no do wawo andude responsable maɓɓere sim naɓi ɓe nodda on tigi ko wanno ara naɓe wawano naɓorde ɓe kono ko ɗum no gara no satti seeɗa par ce que ɓe gari ɓe yurmirlan ɗo bombol naɗa ɗugol ɗo yimɓe ɓe naɓorayo ɗum ɗo naɓorama kono ko ma andade resi mamo mbiro ƴettu ɗon ɗo moɓolga kañum sodir ƴette dasoulemaɗo ɓe ñamaɓe nedde bomboli bella o na o na bomboli ga no kona yo no kadi bomboli yo dude ko bomboli pita bare bene men pita kadi ko lo labe bene bomboli pita
no hulɓini ɓe no no yurmi kono en wawata sifade en anda ko honto ɓe ittaɓe adda e frontiére hombo di leydi no yurmi quoi wallahi lagini mi anda kon ɗum waɗi ha mi rutuɗen ɗum ɗo wallahi harewano ɓe yummiraɓe ɗo harale depuis ɓe majji hara ɓe no mari famille ji ko ɗum waɗi simi wi hande ka famille ji men si woni a ala ɓe tanƴinorama ko hay mayɗa ɓe hurodirta fatunde ma parce que ara ɓe tefa fima c'est à dire monde men on ka fewdiɗon no hulɓini sina ɗum ɓe yummiraɓe ɗo ɓe ara no mari ɓiɓɓe no mari siɓɓe no mari bolonda wana o mawɗo debbo ɗo wawata yaltude wona ko e yaasi walata ñalla e yaasi wala e yaasi n'est ce pas hara ɓiɓɓe maɓɓe ɓe daɓɓital ɓe ma bolonda maɓɓe o kono ko fewndi arde ɗo yo aduna buy aray ɗo hay kay mawɓe mum hara ha jaka e fi mawɓe mum ça je vous dis ça parce que ko yete ko yurmende no yalta tun e ɓerɗe jamma o miile aduna o woni prioritaire maɓɓe faale aduna ɓe hikkini ɗum yeeso ɓe hayki fi mawɓe maɓɓe ko nandata e mum c'est déplorable pour une famille tawoɓe ɗo kadi woko pular woko bomboli ñandasi ko bomboli pita istay ko bomboli Konakiri ko Allah tun andi ɓeɗo noon ko honno ɓe addirti ha mata noon ara ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓe gaddi ɓe feriɓe ka frontiére ɗo par ce que jamanu hande ngo ngala ko ami ngu jamanu hande wallahi ɓe amata ƴettugol nene maɓɓe feroyo e frontiére ko adnani de ngu jamanu hande kala ko yiɗaɓe waɗi tan halɗine faut pas être étonné sa yi propos ji ɗi yimɓe ɓe ŋeɓɓata fi yimɓe mum ɓe a tawa mo kala yo ɗaɓɓu ka wuura ɗaɓɓa no wuurida ɗaɓɓa garanti kay ɗo yo maayi par ce que mi halanima hande ka propre famille ma sa ala a woni gaño maɓɓe ɓalejo par ce que ko ɓe habbi kam ɓe an ko ya waɗan ɓe tum ɓe andi tantama c'est à dire sa waɗani famille ma itti hande ha ko arata si waɗi ñallal gotal a waɗani ko ngal ñallal ɗon ɓe anditata ɓe andata ko feƴi ko moi j'ai capté ça et je sais que beaucoup parmi vous en train de souffrir cela c'est déplorable donc haraymo kala yo wakkilo wona déterminé ta hawko mawɓe mum ɓe ha tawata janggo ko bureau ma watani tawata ko yo filme poste page Facebook ya mawɓe no majji ɗo no hulɓini ɗum kadi no hersini donc leydi men ndin ka fewndi ɗo wallahi no mapini fota no yurmini darugol siga ɗum ɗo hino wadde leydi men ndin bon no yurmi fota wallahi kami addano merci grand frère de m'envoyer cette vidéo qui fait pitié franchement e yewta fi nde toɓɓere ko bawri yewti ɗo ay jama haray no hutiti fi o courant Conakry 15% d'énergie perte dans les foyers bawri holli wo 15% courant on no bonnede ka famille ji enele a wawata darnude suudu ronka huɓɓinde courant si tawi on wawata balansande yimɓe ɓen courant wiye tum bato wangal on ala feere yoɓugol bato wangal yaha suudu a wawata menen de min baransay nani min baransay a baransay téléphone ma on a baransay firgo ma on a daray télé a huɓɓina climatiseur ay Allah waɗi courant wana ñiiri jama on baransay courant de bawuy kono falneɗa yimɓe ɓen an kadi ko courant on famille ji ɗi no gaspille de 15%. Allah waɗi courant na ñiiri courant na ko bobo fijira bano adama fijirta courant ka si tawi baransugol téléphone ay Conakry ko kembo defirte wana hay hande sa ƴetti 90% Conakry yimɓe ɓen ko kembo defirta ala defirowo ɗo courant wurere courant no foti kono wana Conakry buye mon ɗo defirta courant hino ɗo buye mon pasata ɗo conci mum buye mon ngala ha coggu firgo ma congélateur buye mon ngala ɗo téléji woɓɓe ko sachéri huɓɓinta par ce que ɗum no welaɓe o sachéri fatala haysi wareɓe buye mon ɗo ala climatiseur kono ɓe toñirte yimɓe ɓe wiya ko yimɓe ɓe woni sunnude courant ji ɗi si tawi tun o ronki yoɓude bateau wangal wala ne yimɓe ɓe yonka tigi tigi
hara ngal bato wal do me wawa ta yobude nani me ronki hande kadi mo kala yo ndaru no gerda don hino nani ni kono wi gol men do vous consommez le courant vous le faites comme ça on fa la fête inde yimbe ben on fa la men toñu de mede muditi gite on fa la toñu de Guinée ben fula grand hay Amérique courant sunnete hay France hay Allemagne hay Japon hay Chine ene ngay Sénégal do men sunnay courant ba wuri tafi ba wuri ta wattore ma neddo mo jindali ba wuri jama la gina walli ndirenta ba wuri o fetu feti nay jama on consomme courant nani kono non na ko wonda wiude do a konta Guinéembe marbe firgobe fo ko yegi la se woni yarde wiye tungal bato wal do hunnanta yobugol kono ndo tan sino consomme de courant menen dola mi dola ngandi population Guinée ngala consomme de courant mi on mi landam kono Guinée njotaw nata e sudu makko tawa salon fo ko ampul goto Guinée nata e sambur makko tawa ampul fo ko ampul jididi ma goto konto Guinée njo mari kasunna courant no tagado sino wawa o tonye tiara jama on no suti ma ala ko tonyiri ni yimbe be ngo moy tonyu goddo kono wata tonyir mo ni me ngara yotugol fi mun jango me hala ne lan tun ko ndun Guinée njo mari kasunna courant ka telephone dun do sa balance so ko mi do andi do Guinée njo sino consomme de courant ngara ko balance gol telephone dun do sa ayni si o wiuno ko sabu ko telephone jidi wona balance de kon dun do no sunu de courant mi do wawno famude kono mino mahara ka Guinée njo tawa ampulon ka salon ko ampulun gotum bet sari asika soti 90% ko be gala hay ka baransa dum Guinée ngano do okay de courant free Guinée njo akena ko tampi do aka yobine de courant kono bon hala tunko bi buri andude hikka kadi nde suma yere do courant arta ko nakiri donc do won ton haray musibbe ambe la darude en wadi do 120 minutes hara inshallah on se retrouve demain soir kala kadi won do men daride ka YouTube meden bigopimo wonirbe ka Facebook kadi jarama inshallah e yiti day jango à partir de 20h même programme même heure même temps que Dieu vous protège bye bye.